KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla mon ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccide mon non kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettoɗe seren ɓe min jettake e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga to waw yuppa e Sénégal aduna o foof jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal cellele sutura ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ene jeeya ko ɓuuri tengtude jayndel ɗi hande oɗo subaka ak haala walla mbiyan hakkude ko kewi woni ko heewi ko hela hanki e nder leydi meɗen walla mbiyen e nder wuro lamorgo Dakar ko heewi noon helama station ji e ko way noon ɗum noon addi ɗum ko sukaɓe ɓe ganda nane opposition walla sukaɓe heedɓe Ousmane Sonko galleji politicien ji kewɗine duppama hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe joni joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi. Non tigi tankoɓe yeɓiyankoɓe jayde Futurs Médias l'Observateur udditirtenoɗo subaka kañum noon ari tan ko wiide dérapage walla tan ko ganduɗa ɓurti juuɗe ɗum tigui ƴewtinda on jikay e nate ɗe ko ganduɗa woni autoji duppadi ndewɗo lewru ganduɗa yete kay addi ɗum ko ganduɗa duppama e nder leydi ndi ɓe mbi ko tolne yimɓe nogas jeegomo pawama juuɗe e Dakar ɓe mbi tatoɓe ko ɓe ganduɗa yete ko tan waɗan wonnoɓe bangue gueɗe BRT ina kela ɗum heddiɓe noon wonɓe ganda ko cocktail molotov pewdanno ɗum noon woni ko ganda yete ɓe ƴewtidima ɗum ete kono kadi ne heewi ko ganda bennama bonnama kono ɓe mbi responsable uji yeewi askan wi yahannoɓe ƴeewoyde Ousmane Sonko ɓeɗon ne ko waɗaɓe lacrymogène aji ha guite mumen kaaɗi garen ha joni jayde libération kañum noon e oɗo subakari tan ko wiide Ousmane Sonko artirama Dakar kono noon ko baɗono baɗaɗo isolé ni woni joñaɗo e nder galle muɗum ɗum noon woni konguɗi ɗi ganda ɓe gaddi ɗum ɓe mbi GIGN e ɓe ganda kamɓe goni BIP kamɓe noon gaddoyi Ousmane Sonko ɓe nawi ɗum galle muɗum ɓe mbi noon kono galle makko koko tara oɗo saaha hay goto natta hay goto yaltata ɗum noon ni addi caɗele ɗe ganda yette ƴewtindama e nder leydi ndi garane jayde besbi le jour wi Dakar nani wayno ko wonde kaaɗi saabi ɗum to jeejiɗa foof adini curki e ko ganda yette woni autoji duppadi galleji janan ɗi ganda duppama ɓe mbi galle Zator Mbaye galle Matar Ba galle Serigne Mbaye Thiam ɓen fof ko waɗaɓe attaqué ha tengti e mosquée walla mbiyen juma mo Sacré Cœur kañum ne corbillard muɗum koko duppaɓe ha joni tan chantier ji BRT ɗi ganda bonandeli kewɗi ƴewtindama hen garene jayde les échos oɗo subaka wi tan ko autorité ji ɗi kamɓe noon ɗo joni joppa peɗeli walla tan kamɓe guite waɗoɓe watboni en koɓɓe payi ɗum ɗon noon ƴewtindama hewɓe galleji mumen bonnama ɓe mbi ko tolne mataw autoji sappo ne wawi limede ko ganda boni bisuji Dakar Dem Dikk woni ko ganda yete duppama toon to Liberté 5 et Liberté 6 ɓe mbi galleji ɗi ganda galle Latifa Coulibaly kañum ne tan yanama kadi galle Matar Ba e galleji goɗɗi ɗi ganda oɗo saaha kay kamɓe ɓeɗon sukaɓe ɓe jani hen duppi autoji walla ni mbiyane duppa galleji ɗi garen ha joni jayde li quotidien ɓe mbi noon Ousmane Sonko jandogol muɗum koko yawi dartinede kanko noon ina anda mo yahanno
o artira noon ɗo ɗo ganduɗa woni galle makko cité kër Gordigui ɓe mbi député ji ɗi yeewi askan wi ko wiyaɓe kay on natta e galle oɗon ɓe mbi militant ji ɗi ɗo joni koɓe tan kamɓe ni tikkuɓe haaɓe jetti ɗo ɗum ɗon noon woni caɗele ɗe ganduɗa yete hande are nder leydi ndi ɓe mbi caravane oɗon dartinama goɗɗo cuutuɗo konngudi muɗum woni ministre Antoine Félix Diome kanko noon ɓe mbi tan oɗo saaha o suuti konngudi makko fanude ɗum ko ganduɗa woni tan jaam e nder leydi ndi garene jayde quotidien le quotidien jayde quotidien wi tan ko couvre feu tigui waɗa e dow Ousmane Sonko saabu galle makko koko tan udda walla mbiyen koko tan haɗa kala neɗɗo biyo wone yahato no woni militant woni ɓe ganduɗa woni luldiɓe walla ni goɗɗo koɓe haɗaɓe ɗum ɓe mbi F24 ɓe jeehino toon kono noon lacrymogène aji itti ɓeydamal galle walla tan e tartareji galleji Ousmane Sonko garene jaydi direct news ɓe mbi oɗo mo ganduɗa woni Ousmane Sonko ko FDS waɗimo tan bloqué ɗum woni ko ƴewtinda woni artirɓe mo ha e nder galle makko ɓe mbi tan gila événement ji ɗi dañi ha joni woni mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho gardiɗo leydi ndi noon wino ko gueɗe baɗe ni wonta dañde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kono noon ɓe mbi ko ƴewtinda ko woni baɗono Ousmane Sonko artiri ɗum kay saabu toon to liberté 6 liberté 5 e kungal e goɗe e banggueji goɗɗi ɗi ganduɗa ɗo e nder leydi meɗen Sénégal koko ƴewtinda kay koko ganduɗa yette ina ɓuuri walla caɗele ina ƴewtinda toon ɓe mbi leader mo Pastef o wi tan ko do joni ɓe jettima e gasirde nde yo sukaɓe fof gara Dakar gam tan mbawa huccide gardiɗo leydi ndi saabu ko yiiɗi wadde ko ɓe jaadani hen ɗum noon woni konngudi Ousmane Sonko ɓe mbi kay goɗɗo mo ganduɗa konngudi muɗum kañum ko jaam noddi woni tan monseigneur Benjamin Ndiaye kamɓe no isan ko ɓeyni anda hanki aɓe mbaɗanno ñalawma mabɓe ɗum ɗon noon ɓe wi tan jaam woni tan kala ko ganduɗa woni leydi ko jaam ɓuuri ɗum saabu jaam woni ciment société kañum tigui darnata société garene jayde gendire le soleil jayde le soleil noon are tan ko walla mbiyen yeehi ko toon to diwan mo Popenguine ha joni e bandiraɓe meɗen isayankoɓe ɓe mbi noon gardiɗo leydi ndi mahaniɓe sanctuaire woni tan ɗo ganduɗa ɗon ɓe mbawata wadde juulumaɓe ko way noon ɗum noon ene jeeya tan e programme mo ganduɗa naati koye fewndide galleji diine ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kanko noon holliti weltare makko kanko Monseigneur Benjamin Ndiaye gartan ha joni e jayde tribune kañum tigui uddata damal oɗo subaka jayde tribune noon kañum ari tan ko wiide gendarmerie holko saabi yiiɗi waade no yiɗɓe hirsinde walla tan yiɗɓe torkinde Ousmane Sonko ni ngal ɗon namdal ɓe gaddi kamɓe oɗo subaka ɓe mbi kay cortège mo Bougane Gueye Dany koɓe yanɓe dow muɗum ɗum ɗon noon kewi ko toon to diwan mo Kaffrine woni tan konngudi ɗi ganduɗa yete ɓe garti hen wona kañum noon uddata kono tigui jayde stade coftal ɓalli kañum uddata damal oɗo subaka garen e Sadio Mané ɓe mbi noon ko palmarès géant waɗi ko palmarès mo ganduɗa mawɗo sene ƴeewe wawa hay limede saabu noon ala fof ko ganduɗa o gagnaki ɗum e ɗo ganduɗa amoni dilla ɗum ɓe mbi champion ñaji nayyi européen e goɗɗum ko ganduɗa ete kanko kay mbaroɗi meɗen ligguima ɗum walla tan daranima ɗum ɓe ganduɗa goni club aji o liggotonoɗi wadde noon liggey mo ko sene ƴeewe ko liggey mo ganduɗa ko mantiniɗo kanko Sadio Mané ɗum jayde stade ari oɗo subaka hen guddi sen joni guddi sen hello won ko sallahu lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe ɓiyankoɓe garane ko ganduɗa yete ko kañum woni gueɗe ɗe mbawɗen limtude tan seeɗa haɗen uddude ene aɗen gardina hen noon ko ganduɗa wonno fête mo bandiraɓe meɗen isayankoɓe toon to ganduɗa kañum woni diwan mo Popenguine ɓe mbi noon ɓe mahanama ko ganduɗa kañum woni yette ɗo ɓe mbawi wadde ñagule mabɓe e ko way noon juululi mabɓe ɓe mbi noon ene tolne milliard uji ɗiɗi manam piccal million ngaji temedde jeenayyi ne wawi wiyede presque milliard uji tati waɗay oɗon sanctuaire mo ganduɗa ɓe mbaɗi ɗum woni tan ko naate programme fewndidde galleji diine ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ne jeeya noon e programme gardiɗo leydi ndi ɓe mbi monseigneur Benjamin Ndiaye noon kanko ɓe mbi tan ko
holliti weltare mokke ko way non saabu noon wi ko gaddi leydi aɗa wawno wasde wadde ko wayni ha joni tan garen e goɗɗum ko ganduɗa ete woni ko heela hanki e ko bonna to ganduɗa woni liberté 5 station o koko duppa to ganduɗa kañum woni liberté 6 liberté 5 ko stage ko ɗo ganduɗa woni ɗo bisuji ɗi dartono presque ko tolne bisuji 6 walla ni ɓuura ɗum kamɓe sukaɓe ɓe duppi bisuji ɗiɗon saabu ƴewtidama noon hande so manifestation ji dañi bisuji Dakar Dem Dikk wonno noon ko wiyete bone piltat te kadi haadata e hoore jomum kamɓe kala nde manifestation dañi ɓe jotto ɓe mbasa dognude bisuji moɓe saabu ɓe mbiyata ko ɓuuri hen hewde fof ko kamɓe bonnante hanki noon ɗo joni hayso ɓe dogani ɓe tawoye to ɓe goni to woni ɗo ɗo ganda woni to yette woni station ji ɓe darotoɗi walla wiye tan terminus maɓɓe toon ɓe tawa bisuji ɗi duppa ɗum ɗon noon woni ko ganda ɓurti saabu noon neɗɗo aɗa wawi wadde manifeste kono noon e manifestation oɗon ko jeeyanɗa hoorema ko ɗum poɗɗa renande hoorema tawde jiɗɗa ko nodduɗa ko wiide ko neɗɗo o watta ko welanima ko neɗɗo o watta ko wona noon wadde anne hoto yaɓɓe koyde baade noon saabu noon darade suutude walla ƴettude kaaƴe walla ƴettude yette essence weddo ɗum e nder autoji ha ɗiɗon autoji huɓɓa hande ne hulɓini ko ganduɗa ete ƴewtidama ina dañe nder leydi meɗen Sénégal yaade yande galleji e hande ina hamni duppude ɗum saabu nder galle wonata hen ko yimɓe sa huɓɓi galle jano no mate jiɗɗa ko warde koye ɗum noon yo Allah dandu en hen yo haɗanen ɗo en tout cas dal jeunesse o ne foti haaldede discours aji ne foti wadde kono kadi serenɓe men walla yimɓe meɗen diine noon poti gummade kalɗa oɗo ɓeɗo sukaɓe ɓe ganda hande koko wayno nanɗi mumen koko cukka ala fo bawɗo haalde haaɓe nana kono ko wawi wonde fo wiide mi jeeyanoma e haalɓe ɓe ɓuuri wiide mi jiiɗino ni haaldude e mabɓe sukaɓe noon yontiɓe kalde saabu ko wayni hande fewani yoɗani hewɓe ma yid dawde hande dawata saabi ɗum ko bisuji mankat e ko way noon saabu ko duppa ñanden ko timmi presque une centaine walla 200 bus ɗi ganda huɓɓanoma ɗum ɗon ɓe gummima hen ɓe garti e yette ɗo ɗo ganda ɓe tawoyta ko bisuji to dartoɗo ɓe duppa ɗum ne hulɓini te kadi BRT ni yiɗa arde eko way noon beele ɗiɗon projet ji ma suuse nattineɗe e nder leydi ndi ɗon namdal ngal woni hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ononne ko fadde commentaire uji moɗon e hakkillantagal moɗon e commentaire uji yo Allah waɗanen jaami kisal bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en e banggal caméra o ko Djiby Dieng to banggue montage heɗanen toon ko Ali Fall ha gongol sallahu lamdo jaaɓi KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma